Ko ñande 25 lewru jeegoɓuru hitaande 2025 wonnoo, ɓesnguuji ɗi wonnooɓe e filñitari naati e suudu sarɗiiji ndu e nder Nairobi, laamorde Kenya. Sababu nden filñitari ko ɓesnguuji ɗi naamnotonooɓe firtugol kuulal tonngungal kaalisi leydi ndi, kam e dootugol golle hooreejo leydi ndi William Ruto. Ɗin fitinaaji njokkiino haa e lewru jeeɗiɗiɓuru, ko ɓuri yimɓe 60 mbarinooma heen. Ko ɓuri 80 woɓɓe ndiftinooma, won heen ni ko lebbi caggal ɗin seppooji ɓe ndiftaa, etee woɓɓe kadi haa hannde anndaa ko to ngoni. Pelle daraniiɗe haqqeeji banii Aadama en ceeraani e wullitaade ɗuum. Ko ngam siftorde ɗiin fitinaaji noon e maantinde hitaande majji hiɓɓere, saabii alarba hanki 25 jeegoɓuru, ɓesnguuji Kenya njalti e nder laawi Nairobi, kam e gure mawɗe goɗɗe wano Mombasa. Jaggondire muusɗe mbaɗi hakkunde seppannooɓe ɓe e dadiiɓe ɓe. Yimɓe heewɓe mbaraama, teemedde kadi ngaañaama. E wii kawtal denndinngal pelle 20 daraniiɗe haqqeeji neɗɗanke, tawi Amnesty International ine heen. Pelle ɗe ngoongɗini wonde heewɓe ko kuri golweeje mbardaa walla ngaañiraa. Poliseeɓe ina tawa e gaañiiɓe ɓe.